Assalamu alaikum. No mbaɗɗa? No mbaɗɗon tampere? Diallo Moussa Diallo no Amérique naaɓe mbaɗi eɓe celli alhamdulillahi mba onon kam korka moon wayanino minen gani minen de komin mayɓe nguleyki no wano ni wallahi ha joni ko noon tan wayi eyyi ɗum noon en duwima tan yo Allah hokku en jofnude e dow jaam ya barkella eyyi amin ha manda am sukara korka a waɗi jikkuma de a waɗi ko gowɗa wadde eyyi a jarama eyyi yen battunimo wuuri kadi taw eɗen ɓeydi en ustaki a jarama eyyi somi koppi tan mami ƴeew so tawi message o ari eyyi moƴƴi Diallo mi salmini kamɓe foof de eyyi maɓe nan jarama Diallo ɗum te ko message nanda woni ɗo sahami ujunnaji nogas eyyi hande kam komi mbiyata ko Allah ko lamɗo komi lamɗo mi yahat joni mi tiroya ɗum mi arta mi waɗa ɗo e galle he ko meeɗa waɗede ɗo salla jooɓi Fatimata Naam baba on toggino bottari walla on toggani taw bottari min toggino ko wonno ha ko wonno dartin barme o hami ara a faami i baba ko heewi dartin hami ara e salla jaaɓi somi ari joni ƴeewen hande ko waɗi fayida yimɓe ñaama korko ka fuɗɗi ko ñamduji bolle puyɗe tan hande noon ñaamen ko waɗi fayida en maayi
kañum nanguɗo i baba arti an kam baba ɗum fof ko woni ɗum ko tew woni ɗo ɗum ɗo sona aɗa andi tan ko mbatta hen ko wona hey baba ɗum ko nguru woni ɗo ƴeew ɗum ɗo ne nandi ko banane eyyi uppuɗo men en ndenon kondo ɗum ndenon tokoson ko nanda ko mulo kon nanda ko melo jooɗo kalna kam ɗum ɗo jarani kadi jooɗo heñu ɗum to ƴeew eɗo mi haalanma noon tewo saka mo haw ɓerde a faami yo ɓendu kadi ndenon kono ɗum ɗo cettanagam ɗum ha feewa tan mbaɗnagam ɗum min pala ɗanani eyyi falla jeeɗi hade ma humtade yontude ma tawɗi voilà yo yaw tan hande kam woda dañɓe bone e bawgal hande no wonde tampere hoɗom hande ɓes tampe e koor an kam gonduɗa tan ka suusa quoi Wallahi. ñande fof mbiyata ka tampi ala cusɗo heege ijam hande ko ɗum woni ayi musidɗam gonɗo Amérique biyeteɗo Moussa Diallo kanko waɗe am manda jaami jeere coodmi ɗum ɗo fof kadi mi totti famata ni salade yal seeɗa ene wonde tew Machallah. yo saggin yimɓe majjinayi ɓalli mumen machallah ko safina moƴƴi e koor feewi Moussa Diallo ko moƴƴo koy moƴƴo neɗɗam ko dimo de kono wala wallahi hande noon komi tampuɗo e Farmata yawno addu yimɓe ɗoni yona hande komi tampuɗo hande hay haala mi wawa min ɓuri bonde min kay ko min ɓuri bonde min kay ko gonmi ɗo gonmi tan ko arbitre wiye prix ɗum noon padɗa so wiyama prix tan mi yana e mum wadde wayi noon ko koni eyi kon ɗo beñon mbakon no goro kanko jinmi ƴakkude bon plateau ɗum woni bon plateau asal mi on nene mi weltaki ha ala ɗum saɗa sooda ɗum so ɗum ñalawma hammadi ma fiye hen heddo noon feccere leeɗiɗe kadi ƴeew banana no waɗi feere ay ɗeɗo banane darno jungo nangu jungo riisi ɗum ko ikiren feri ɗum a faami ɗum ko ikiren feri ɗum an woppa man wayno mbaɗowo dessin ni eyyi mi haalnima de an aɗa wawi ferade an gon Allah nannuma e o galle meɗi ferade a aigrede feeri ɗum mbimi deñi jungo ma mbiɗa wona min feri namdo yumma hol peri namdomo hol peri ma andu hande a nangue laaci mboto o wi sehil makko ruttimo kaalis o feri non joni noon nene an gara perloɗa ɗo hen ko woni Amadou nene andane miijo anani dañal ñalawma goto meeɗa yiyede e aduna mo fini dawani hirnani feƴƴani ƴogani fina daña ala ɗo yiya kadi minen komin intellectuel koye wuuro ngo min goni kala kewte wuuro ngo amin gandi sacrifice uji naɗɗe wuuro ngo anani guila igren e risi jaggodiri ha hande ko bone tan natta e leyɗele he anani sacrifice anani satan 2 foof naati ɗo bombeji ɓurɗi bone amin gandi misraji goni ɗo ɗi ka mawɗo kellifaɗo nen woto hoore ha fotoro yona aɗa ñama ko harmi anani woto naata ɗum de ko darata kam ka jabɗo ko haali ko mi wiyanima ko Moussa Diallo neltimi ala ko darata kam boy kono namburoma kaalis o to ummi tan ɗum namburomami mbimi ko Moussa neltimi ɗum walla a yonaka haalam ko haala makko jonneɗa ay goto haaltaɗo ummi ko Moussa to goɗɗo so waɗani ɗo rokkama on kalis wiyata ko Samba goɗɗo wiyama Oumar babiraɓe fof mbaɗama crompe eyyi min noon ay ɗum ɗo ñamata ɗum sinno ko sagam kadi memata ɗum mi haalnimo noon mo anda eyyi ko mbi ko mo anda goro juɗat ko majjere humi mbewa e laaji kono ko mbiyata ko nanɗon tan babagalle an yen ko muma to hakkille hoorema ganda ko mbatta ko nen haalnima noon de
joni so yonti nami ñaam ha laaɓa min mboɗa andi ko jawdi laamdi cargoni ɗo ko musidɗam neldimi ɗum hoɗo lamdi ɗamɗi lamdi mbimi kala joguiɗo ɗo ko harmi wiyata ko jawdi lamdi ala jogotoɗo ko harmi wiya ko jawdi lamdi ɗiɗo pommuji guila min ganduma hana meeɗi sodde ɗum ha ko mbiyata ko ñande fof de poos wonata ɓolo ma wonde poos waɗi hunde yo taw joom poos o de ko pinɗo dawi ma wonde poos waɗi hunde a ari poos watta hoore mum ha joni a taƴani kam ɓattin ɗo wona ko ndiyam guɗam ɗam woni ɗo nene oɗo yoni nobay ɗum to nana fasa eyyi mi fowi joni ɓen so ɗum so ɗuminini tan wallam hen beele mboɗo ɗuminin hande mboɗo tampite ƴettu kuddo o mbaɗani kam nene gaccuɗon fof mucca ala haɗa mi joom deeɗiɗi yo Allah suɗanam ɗum min hoorata kono ñamino ko woto tampin hoore ma annene ɗuminin ka korɗo an mo hoorani holko tampata e mum annene on ko cukalel anda haydara tan annene Allah seeɗinere annene nen min hay somi hoorani kam min aɗa mi ñamta ko harmi min gay korka ma jogoɗa boɗɗude ka ɗum tan musini billahi wallahi aɗa ñalli tampude ɗum ɗiɗan ñama ko harmi Moussa Diallo o nani ko cukalel tokcin nani ene hoora goral manggal heɓa ɗo e nana waɗi waarene hay min kanko ɓurimi sukkude waare a horta mbiya min kay wojimi ko an korɗo so putin ñamani ikiren ñama ha wela ikiren kay ko ɗum yiɗi wawa ñamde noon taw siyam ñamani nden ma yarata wiyama jare nene min accu tawi ko joguiɗa addumi ñamde woppu ɗum sa jaaɓi tawi aɗa yiɗi Allah jaɓatma korka ma ka woppu ɗum e wonde wel beñon nda meɗe kon beñon kon beñon kon mbawom no goro kon beñon ene weli nene na oɗon hersata kon beñon ɗum sowona yertude miijo musoji ala ko waɗa ne weli mi haaldata e mum ala nene min tawi an aɗa yiɗi ñam min mi ñamani wallahi mi ñamani a yarani siw ande ikiren fi risi ha risi leli ande kay putin wi koode ñalawma oɗa wiyani Allah bisimillah tan mbiɗa kumtani ni saki hande ɗum mi yakode ko l'islam allahumma laka sumtu wa bika amantu wala risik aghfir li ma qaddamtu woppu min nana puɗɗa ngakkude woppu min nana bisimilla de ko inde Allah ko Allah de baba an ɗum ne welli de yimɓe wadde ataye kono ma wonko sakkinde ataye wawa yere totuma joni furu yo kam oto naat frigo kala ko wawi heddade hen oto naat frigo ɓe sot ko jiɗɗa holi ɗum ɗo sa jaabima ɗum ko bonnude haalama ni kumtani ni weli kam yaɓi ko woni to ko so ɓooyi yo an e ma